الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم وسائر المسلمين من النار. آمين، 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 يا رب العالمين. Musidɓe julɓe tedduɓe, ado en naatande hutuba meɗen on, insha Allah, miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on e hoore o mimbar Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mimbaru tedduɗo, yo Allahu on yaafo denndaangal mawɓe men faatiiɓe ɓen. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala e hoore o mimbaru tedduɗo, jogiiɓe anndeeji e nawnaaje fop yo Allahu on ittu. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on, torora mo inɗe makko ɗen fof e sifaaji makko ɗin. Yo Allahu on yaafo Alhajji Usmaani Balde Fatako Salluha. Musidɓe julɓe tedduɓe, mayde ɓeeɗo kadi ɓeydii kala haanu wawɗo waajitaade. Ila min mi maandi e duuɓi an ɗin, hari mi yi'aari sifa nde faatunde ɗo. Kono jaka jawdi luttinta e aduna. Jaahu luttinta. Teddugol luttinta. Laamagol luttinta e aduna. Jaka hay huunde alaa ko luttinta goɗɗo e hoore o aduna. A moƴƴiraari fii yaa luttu. A boniraari kadi fii yaa luttu. A labiraaka fii yaa luttu. A kaaniraari fii yaa luttu. Ko khalaqal mawta wal hayat. Fop ko bee yaha. Si wonaa ɗum, si ɗiɗo no luttinayno, no gasa ɓee ɗo yahataano. Yo Allah okku en enen kadi battane moƴƴo. Si goɗɗo faatike, wano wa ɓee ɗo fof du'anike mo. Ko innaaka hadiisa, a heɓi mo ko baaɓe 30, nokku goo 40, nokku goo ɓe inni tato, ɓe sirkanta Allah. Ɓee ɗo ɓanti juuɗeeji mum, wulli e Allah, yo Allah yaafo ma. Allah yaafoto ma, hay si tawi hino woodi ton goɗɗum ko ɓen ɗon ɓe anndaano. Sikki ɓee ɗo ɗo, ko waawi anndude ko du'aniiɓe ɗo wo ko kanko subhanahu wa ta'ala. Ko ko ɓe heɓi ɗo non, ɓe ɗaɓɓu, ɓe yangani. Enen kadi yaka seede meɗen. Man amila salihan, ko fali nafsi. Wa man asa'a kadi fa alayha. Kala golluɗo ko moƴƴi, wallahi a gollani hoore ma. Si ko aks muɗum kadi, wallahi hay huunde yiltotata ko sina e hoore ma. Kono musidɓe julɓe tedduɓe, en yi'i ɗum ɗo fof, o jaahu ɗo fof, o teddungal ɗo fof. Ɓe juulaama hanki Konakiri, ɓe yalti Konakiri e galleeji maɓɓe, ko ɓe yiltitotaako e Konakiri aduna. Ɓe hewtitoyi ka ɓe daña, ɓe yaltay ɗon kadi, ɓe naatoya e galle maɓɓe sakkitorɗen ko ɓe yiltitotaako Fatako aduna. Enen ɗo kadi, ko ɗum ɗo woni ko habbiɗen. Ko hannde ko janngo, neeɓa ma yaawa. Pellet ko yo neeɓu haa neeɓan, yilto neeɓa haa tawoyen ɓe. Wonaa yo neeɓu haa neeɓa, yiltooɓe arta ɓe tawtay. Enen kadi non ko honde tuma gooto e meɗen annda. Hannde ko 9 suumaye. Ɓe hooriduno ɗen gooro wani, hikka en hooridaari. Ɓe fuɗɗoduno ɗen suumaye on kadi, wonaa enen e maɓɓe kadi jaga timmintinoyta suumaye on. Enen ɗo kay ɗo fof, ko hombo e meɗen anndi si tawi timmoyay suumaye on? Hay gooto annda. Ɓee ɗo ɓe fuɗɗino suumaye on, kono tawi e liste winndaaɓe ɓe maayay e nder 2023, innde maɓɓe hino tawa ton. Hannde kadi enen ka woni ɗo, ko hombo e meɗen anndi si tawi malakul mawti on jonnaaka innde muɗum? Mo bee meɗen wakkilo yangano fii ko ko tawoyta. Ado mi naatande hutuba on, moƴƴereeji fii maɓɓe ko wowlaa kon, wattanen hakkil mum moƴƴa ka ittugol sadakaaji. Alhaji Madi wen ɗo, ɓe daroto ɗo, ɓe sonka ɗo haa fi sabilillah, fi sabilillah. Ko manteten, en ɓaɓe cabaɓe no itta sadaka. Wallahi ɓen kadi ko aljanna goy faala. Enen kadi ko aljanna faala ɗen. Sen torike wano ka juulirde meɗen ɗo, no heewiri ɗo ni ley e dow, duhiiɓe e suddiiɓe. E nder lewru suumaye, en torike ɗo e ronki ɗo 3000 euros. Haray darten hoore men musidɓe. Sen en ɓe tooliɓe nder ɗo fewndo ɗo. Sen waɗi ɗo joni synthèse on, en suɓi ɗo, en siwiti ɗo. En heɓay ɗo ko fanɗi wo, ko fanɗi, ko fanɗi wo, ko fanɗi. Moko baaɓe 20. Hara ni 50 000 euros ɗum dérangeata ɓe. Ma valeur honno immobilier ko ɓe jogi, hara ɗum hino ɓuri ɗum. Ɗum koko accata e hoore o aduna, a yadata e muɗum laakara. Ɓe faatiɓe ɗo, ɓe no marino jawdi. Ɓe faatiɓe ɗo heɓi jaahu, heɓi teddungal. Kono ɗum fof accama. Hande ko wowlete, ko fii ko ɓe darni fii nde juulirde. Ala kay wowlede fii hectare ji maɓɓe, e duplex ji, e village ji, hay e hunde e otoje. Enen ɗo noon si darama ɗo fii sabilillah. Fii sabilillah. Nane de ko woni wolde kon. Woya waɗir fii Allah ko tawoyta ko nyande hewtan ma ka hewtani ɓeɗo. Mi sikki ɗo e basin ji labaɗi. Ndaare basin mo ɓe ɓornino nyande investir on waɗa ka stade. Kono ndaare koye honɗum ɓe sakkitori, koye kasange hum. Simple. Koye kumɓe waɗa, ɓe waɗa e keesuwal. Ɓe ƴewata e avion, koye ambulance simple hara hay ka julle ala. Teddungal ngal fof, jaahu on fof, duuɓi ɗin fof, cellal ngal fop, tawata ko ɗo woni ko sakkitorte. Enen kadi noon ka juulirde meɗen ɗo. En toroto ɗo nyande jongande ma go'o suumay. Ha nyande inna 30. Hara no heewi ley e dow, duhiiɓe e suddiiɓe. Se ronki naadugol ɗo 30 000 fii nde juulirde, ko ɓuri e fanɗude, haray darten hoore meɗen ka sadakaaji. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis, wo kullu mri'in, kala neɗɗanke. Riwaya go ɓe ni wo kullu abdin, kala jiyangel, tahta zilli sadaqatihi yawmal qiyama hatta yuqda bayna al-ibad. Nyalawma darngal si daroyama, nange nge yowtama ha hewti e hoore ko'e meɗen, lutti hakkunde men e nange yeru embere cuɓal. Ko yeru embere ko ittaynoɗa sadaka kon, ko ɗum ɗowdinoytoɗa nden nyande. Jon noon se landike ɗo joni, Alhaji Madi en wonɓe moɓande en ɗo ɓen, ko jelu heɓi hande ko 9 suumaye. On taway darten hoore meɗen. Gonga ko Oustaz Ba yewtata ɗo ko, si innama ɗo joni parcelle hino yalti ka hoore laawol, kaabele ɗa. Magasin ji nayi ma jowi heɓoto ɗon. Ko goto pettonta ɗo kollum miɗo faala. Ɓe inna ko jelu, ko 100 000, ko 150, ko 200 000. A bo mi jonnima taw 150, ɗiyam yoɓe joɗi ɗo e faɗɗi janngo. Musidɓe julɓe nafatama hay e hunde. Ko mo nafay ma kon, ko sa ardinani hoore ma. Ndaare ko ko jooɗi ka nder jamiu ɗo fop. Tawata hara mbuuɗu ma hino e nder ɗum ɗo, ko ko julɓe ɓe woni e naftorde ɗo. Ɗum ko fierté, ko teddungal wonandema. Ko moye mi woni yiɗa ɗum. Tawata ɓe ɗo fuu ndaara tawa hiɓe arde ɓe juula. Ɓe janga Qur'an, ɓe insino, ɓe juula e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hara ko an woni sabu, ko an darani ɗum ɗon, ko an finansi ɗum ɗon. Ko ɗum goɗɗo ɗaɓɓata waawo ɗum ɗo. Ɓe inni wo yatba'ul mayyitu thalas. En ɗo fop en maayay, ko piiji tati woni ko ɗowtayma. Ɗowtete honɗum golle maɗen, jawdi ma ndin e yimɓe ma ɓen. E nder leereji ɗiɗi ma tati ɗo, haray jawdi Alhaji Ousmane Salluwa ndi yiltike. Goto e men jaɓata ƴettugol jawle ko e marno enen surriden e maɓɓe ɓay kamɓe yangini. Waɗano. Ɓeygure nden ko ko wona wullede fof, aduna o wulli fof, goto waldata e maɓɓe ga nder gabru to. No gasa ɓiɓɓe goo suusta hay tippagol fi lelnugol ɓe. Wallahi woɓɓe suusata. Ko honɗum ɓe waludata ton, ko golle maɓɓe ɗen pet. Ko ɗowtuno fop yiltoto. Bimbi nden nyande ɗum haɗay ñaame, wallahi ñaamete. Haɗay ɗaane, wallahi ɗaanete. Wallahi hay ka nder berɗe ton, hatta téléphone ji ɗin jaabe. No gasa on fof on heɗike ko feƴƴi kon ka meɗen Faysal hanki. Ko feƴƴi kon ka men Faysal hanki. Tawata no hulɓini. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah sanzan en lagine. Wallahi be sanzan hoore meɗen to. Juulirde ɓurde mawnude nden e nder lagine. Mboko baaɓe jeyaaɓe ɓurɓe teddude ɓen e nder lagine tawata ko ɓen woni ko faati. Moko ba ɓurɗo jaaɗum tawaaɓe ɓurɓe teddugol, ɓurgol jogagol gandal. hiɓe tawa e ɓurɓe jogagol gandal. Inata kamɓe tun, hiɓe ɗuuɗi ton. Docteur Muhammadu woni. Woɓɓe hino seeni ton tawi ko fii juulugol ngol, tawata woɓɓe kay ko waaway moltingol ɗon téléphone maɓɓe yaada e muɗum. Subhanallah. Ndaroye ka info. On yi'ay ton. Wano wa ɓen ɗon non karamokooɓe. Tawata ko ɓe mawɓe men ɗo woni ko faati. E nde juulirde men ɓurnde mawnde ɗo. Tawi ko ɗo goɗɗo kañum yahata wujja ɗo, profita ɗo. Inna weltike. Toriki Allah yo Allahu on sansu en enen laamateeri ndin lagine. Okkora en lamɓe feewuɓe, nunɗuɓe kadi hulooɓe Allah. Kono, Nelaaɗo no maaki, "Kama takunu yuwalla alaykum." No wa'irɗo wo, lamɓe aray ɓe ngay ko non wa'irta e hoore moɗon. Si tawi enen feƴƴuɓe wo ko feƴƴuɓe wullante, haray hino hulɓinani en. Toriki Allah yo Allah okku en battane moƴƴo. Dendagal mawɓe men faatiɓe, kesum e kiɗɗum, ha hewta ɓe sakkitiɓe ɗo, kotiraaɓe Alaji en ɗo, Alaji Ousmane Sallu, yo Allah yaafo dendagal mawɓe men faatiɓe. Allah wata en tawroyɓe hersa, Allah enen kadi wata en yooɓo hersa. Si ɗum ɗon feƴƴi, musidɓe julɓe tedduɓe, hutuba an on himo yiilo e toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere aranere nden, ko sahabajo goto e sahabaɓe ɓurɓe mawnude ɓe wonnoɓe Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O inni wo nyande ɗo min e Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam min yaltidi groupe, min yalti sete yagal. Voyage. Ɗum ko hombo non? Ko sahabajo wi'eteɗo Muaz bun Jabal. Ko filli hadis on ko Imamu Tirmidhi bi sanadin sahihi an Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu qala. Wo kuntu ma annabi sallallahu alayhi wa sallam fi safarin. Ɓe yaadi e sete yagal. Fa asbahtu yawman qariban minhu. Ka sete yagal ton no nyande go no weeti, tawi himo ɓadondiri e Nelaɗo moƴƴa. Yimɓe ɓen no ɗuuɗi ha, kono nde nyande weeti, tawi kanko e Nelaɗo hiɓe ɓadondiri. Ka ɓe ɓadondiri ɗon, wa nahnu nasiru, tawi hiɓe seppude. Seppa ɗon ha o profiti, o ari o ɓadi Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓay o ɓadi keɓe, o innaari nyo en kaarijo dey. Ɓay o ɓadi keɓe kadi, o wowlaari e inde goɗɗo. Fa qultu, mi wi'i, "Ya Rasulallah, ko ayyo Nelaɗo Allah." Ndaare ko maapinnoɓe kon, enen kan ndaaren ko maapini en kon hande. Wo akhbirni, mi turike ma yeetolan, bi amalin gollal, yudkhilni al janna wa yubaidni anin nar. Mi faala a yeetolan gollal, naɓay ngal lan, naaduya ngal lan aljanna, woɗɗintina lan yiite jahannama. Si goɗɗo ɓadike mawɗo, ko yo profitu. Mawɗo no jogii piiji buy ka sala makko, ko tawata ka windaaka. Si o maakanaari en, o yaaday e muɗum. Si goɗɗo ɓadondiri e gando, yo profitu, himo hoore nden no heewi tew. Si ɗum ɗon ƴettaaka, o yaaday e muɗum, hettorta doole. O sahabajo ɗon on ka ɓadondirno e Nelaɗo, o inni yeeto lan gollal moƴƴal ngal mi gollata, naadoyey ngal lan aljanna, wa yubaiduni anin nar. Ngal woɗɗindina lan few e naatugol yiite jahannam. Ɓay o landike ɗum ɗo taw, Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki hon ɗum, wo laqad sa'alta an azim. He Muaz, a landike ɗo fi hunde mawnunde non. Ko naɓay ma aljanna, woɗɗintina ma yiite jahannam, wo a landike fi hunde mawnunde. Kono non, ɓe ini, "Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi." Kono non, ɗum hino newani kala mo Allah on newinani. Bi maana hino metti waɗugol. Kono si Allah newinanima, a taway hino weli waɗugol. On say Muazu kanko landiɗo on tigi, o andi ɗo jaka o landike ko mawni. Landaɗo on ko ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon fow. Ko ɗo woni ko landa. O ɗo hino inni no mawni fii mum, hino satti waɗugol. Muazu ɓurti mapaade. O inni yeeto lan tun Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaɗo yeetimo piiji jowi. Enen kadi maanditoɗen ɗi moƴƴa, wo sa waɗi ɗin ɗon, a naatoyey aljanna, woɗɗitoɗa yiite jahannam. Yo Allah okku en aljanna, danda e yiite jahannama. Go'o, wo ta'budullaha wa la tushrik bihi shay'a. Wo mi torike ma jeeyima, rew Allah, hara a sirkanaari mo hay e huunde. Wata kafidu mo hay e huunde. Ta barkinoy hay e huunde. Ta looto nasi, wata waɗu piɓol, wata waɗu baakalol, wata yew ndaaro. Hay huunde waawama heɓude sina ko immorike Allah subhanahu wa ta'ala. "Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." Wo jogo ɗum ɗo. Buygoy hino rewde Allah, "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Buyno ton no rewde, kono e hoore ko woni e rewde kon no sirkanorde Allah kadi. Allah faalaka ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon woni toɓɓere ara nden, ko en eto rewen Allah hara en sirkanaari mo. Wo ɗiɗi, "Wa tuqimu salah." mi torike ma, mi jeejima, ñiiɓu e julde. Leere juuleteeɗo on e no juulirte non, timmina ruku e sujuudu e salligi, hara leere saa'i juuleteeɗo on ka Allah faala ɗon, ko ɗon juulata. Muazi inni woni ɗiɗi. Wo tati on ko honnum? Wa tu'tiya zaka. Mawdu khutba men on ko fi zakka on. Wo itta zakka. Si tawi Allah okkorima jawdi, haanandi ittanede zakka. En ara joni yeeso. Wo nayi, wota suumo Ramadan. Hoora lewru suumaye. Si suumaye ari tawima, a nawna, a setaaki, a wonda e ella, wona anje sonnaajo, wo hooru suumaye balɗe 29 ma balɗe 30. Sa ari kadi ñawlagol, yoɓitoy so suumaye feƴƴi, ado oya suumaye artoyɗe. On ɗo woni nayi. Wo jowi on honɗum? Wata hujjol bayt in istata'a ilayhi sabila. Hajjoya ka suudu Allah, si a heɓi feere, nde wootere pet woni farilla. Wo ɗiɗo piiji jowi, wo sa waɗi ɗiɗo, a naatoyey aljanna, woɗɗitoɗa yiite jahannama. Yalla okku en aljanna. Musidɓe julɓe tedduɓe, o wi, wo wa ita'u zakati sababu min asbabi dukhulil janna. Ittugol zakka no tawa e sababuji ko okkata goɗɗo aljanna. Angal ittugol zakka no tawa e sababuji ko meƴƴoyta goɗɗo nder yiite jahannama. O beno yo ndaari hoore muɗum ɗon. A itti zakka jawli ma ni, ita'u zaka sababun min asbabi dukhulil janna. Wa man'u zakat sababun min asbabi dukhuli kannar. Wal iyaz billah. Oɗo woni yewtere meɗen nden hande, inchallah. Imamu Tabrani, kan kadi o filli sifa o hadis ɗo, bi sanadin hasanin an Abi Darda radiyallahu anhu qala. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Oɗo kadi o wi wo khamsun man hafaza alayhinna ma imanin dakhala al janna. Wo piiji jowi, sa reenike e majji, a reeni ɗi, wondude e gomɗinal, wo a naata e aljanna. O wi honno, wo man hafaza ala salawati al khams. Kala on reeniɗo e waqtuji ɗin joyi. Ala ko Allah ɓuri yiɗude ɓuri juulugol waqtu on hara koye leer makko. Goɗɗo arno landi Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Ya Rasula, ayyul a'mali ahabbu ila Allah?" Golleji ɗin fop, ko honɗum Allah ɓuri yiɗugol? Nelaɗo maaki wo as-salatu ala waqtiha, ko juulugol e leer. O inni si ɗum ɗon feƴƴi ko honno? Wo birrul walidayni, ko ɗiggangol nene e baaba. Ɗiggana ɓe, ɗoftoɓe, yankinanoɓe, teddinaɓe, no alhaali maɓɓe wayri wo. Ko ɗum woni résumé karama ko ɓen. Hiɓe feewi, hiɓe ɓoyli, hiɓe laba, hiɓe kaani, hiɓe moƴƴi, hiɗon feppi e aqida, on feppa ko sunna yanke na sunna yanke. No ɓe woniri wo, ko ya teddinɓe. Ñamminaɓe, holtinaɓe, ñawndaɓe, honnaɓe, nananaɓe, fodde ɓe yamirari ma yeddugol Allah. Alhamdu wa shukru lillah, mawmen ɓe ɓe yamirta yeddugol Allah, ko ɓeynata sa juulata wata a neldan, mi faalaka ngel ma. Iman ɓuray ɗo, tawhidi ɓuray ɗo. Ɓe inna awa sa yeyita wujju wata fenu wata yetto. Juulu nani, si a andi a juulata mi faalaka ngel ma. Hiye, hatti hande kadi. Goɗɗo ñande o reeni e julde nde wo, julde nden taɓiti e makko wo, julde ma nden nde jaɓa wo, a watta ko boni hande kadi. Dalil meɗen, Allah no daali ga deftere makko. Wo inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wo nde julde dey, sa juuli nde jaɓama nde regili, nde haɗete e kala pankare e bone e jeeno e kala ko wiyete bakkato. Karamokojo goto o wi, "Wa man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar fala salata lah." Wo kala neɗɗo wonɗo e juulude, wujjay, jeenay, fenay, jattay, kansay, tooñay, wo yo andu julde makko nden nde jaɓaaka taho. Ñande nde jaɓa wo nde timmi wo wano Allah faalirano wo, ɗi piiji ɗo fof o waɗata. Sa yi goɗɗo tawi himo concentré net, himo juulude, haray yurja minhu khayra, haray himo jortana ko moƴƴi. Kono sa yehi goɗɗo o fijirta juulugol ngol few, ɓe inni sifa ɓeɗo ko woɗɗiteteɓe. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki wo al ahdu allazi baynana wa baynahum ko tarku sala. Ko woni hakkunde julɗo e mo wona julɗe ko accugol julde nden. Faman tarakaha faqad kafar. Kala accuɗo julde juulata, sen suusi wowlugol e sen suusaari ko kefeero. Riwaya go ɓe inni faqad ashraka, wo haray o sirkani Allah. Jon non ndaar ɗon, hiɗen aybina ɗo goɗɗo fi o hoorari suumaye. Kono en wonday ɗo e goɗɗo du 1er au 31 en yiyatamo ka jamiu. Si haaju makko yani ɗo, kanko ɓurete teddinede. En comparata, c'est incomparable hakkunde suumaye e julde. Suumaye e julde, ɗum eɓɓondira few, yiida yaada. Ɓaawo a wonde julɗo ko ya juulu, ko goɗɗo ina na julɗo ko so juulay. So juulata, wona o julɗo. Farillaaji ɗin fop majji ko annduɗen farlaama e hoore mofte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗi fow ka leydi ɗo ɗi farla si wonaa julde nden. Nin non ko junngo e junngo hakkunde Allah subhanahu wa ta'ala e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hay Jibril wonaari wasita, intermédiaire hakkundeeji maɓɓe. Goɗɗo no yeeba o juula tati o acca gootum. A ɗo ko sabu golle ɗen, mi waawaari hettaade, ko sabu ɗum ɗo. A ƴettiino contrat an e Allah subhanahu wa ta'ala. Yeeba contrat on, jaɓa contrat bani Adama on. Famaza taqul li rabbik? Kono wi'oyta joom ma? Alaa ko karamokoojo kaafinana ma ɗon feƴƴinira ɗo. Ko sama kala. Ka wonɗaa wo wonɗaa eto juula. Fattaqullaha mastata'tum. Hulee Allah no waawi ton heɓirde o. Profite ɗon juula. A anndaa accugol ngol haa hewtitoya. Hiɗa mari garanti a hewtoya ga suudu ma si renndina. Hombo ɓe mari on garanti? Wallahi gooto mara garanti. Hiɗa waawi yaltude ronka hewtitoyde. Hiɗa waawi hewtude ronka yaltoygol. A yahoyay inna Allah ko ɗum ɗo hannoomi juula. Allah inni wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mi addiraari on hoore aduna sina fii yo rewan. A rewi goɗɗum ngo a acci ko Allah wi'u ma kon. Ka bonnuɗaa kon, ka sa anndi tun a bonni contrat an e patron ma on. Conséquence on a ƴettay, ko non kadi sa bonni contrat ma on hakkunde ma e subhanahu wa ta'ala. A ƴettoyay conséquence mum ɗum kadi. Musidɓe julɓe tedduɓe, o inni o ɗo ɗi piiji ɗo joyi. Wo wata suumu Ramadan. Kono non ka juulugol ɗo, go'o taw ko ala wudu'ihinna. Hara salligi on himo timmi tis. A yiyay woɓɓe no salligoo ɗo, a tawa e sikkay payko woni e salligaade. Hakke hara ko hawji. Si goɗɗo yehi salligagol, haray ko e nder dewal o woni. Ɗuytu haala kan, si wonaa hara ko bee wowlaa tun. Kono musiɓɓe o yaafoto, mokobaaɓe tedduɓe, teddirɓe diina. Sa tippike ka salligete ka juulirde meɗen ley ɗo, a sikkay ko salle de cinéma wonto. Hara hitooji ɗin ko woni e towude ko. Ɗo goo hiɗa e hurgo taw, ɗiɗi hiɗa e hoore dewal. Ko wowlata o ka wolta. A wowli haa a naati hiɗa salligaade. Salligagol ko ɗum ɗon woni code on. Fii ya téléphone an e Allah subhanahu wa ta'ala. Ka meɗen Lagine ko 224. Jooni non sa faalaama juulugol ko bee salligoɗa. Si salliga on timmaari, ko honno julde nden timmiroyta? Sa ari salligagol, haray hiɗa e hoore dewal. Moƴƴin salligi on, bakkatuuji ma fow yaafete. Tere ɗen fop majje. Kala ka salligi on memi, haray yaafaama. Jooni non hiɗa wowlira ɗa, hiɗa wowlira ɗa. Labaaka, tawaaka e needi julɗo. Si a naati ton, wonu bi hudu, wonu deeƴu, ɗoftoɗa, annda hiɗa salligaade fii rewgol taguɗo ma on. Ɓurɗo mawnde e ko mawni kon fow, taguɗo ko tagaa kon fow, jeyɗo ma, waɗayɗo ma kala ko faalaa, e no o faalira e saa'i mo o faalaa, hara o lanndotaako hay e gooto. Yo on tigi wonu deeƴa, bi hudu. Ko ɗum ɗon haani, ko ɗum ɗon Lislaam o wi'i. Mi anndaa non enen ko honɗum waɗeten, haray o yaafoto si yewtere nden satti. Wa ruku'ihinna, timmina ruku on kadi. Wa sujudihinna, e sujudu on. Wa mawaqitihinna, e leere juuleteeɗo on kadi. Na innugol tun mi juuli. L'essentiel ko yo juule tun? Laa. An e patron ma so on waɗi ɗo contrat, a fuɗɗoto e 7 heures du matin. Ko hombo e men yahata fuɗɗo e 5 heures? Hay e gooto. Parce que haaju patron alaa sa fuɗɗoyike e 5 heures. So on waɗi contrat on, a fuɗɗoto e 7 heures. Ko hombo e men yahata fuɗɗoyo e 9 heures? An e patron ko ñande wootere. Sikki tun haray on haɓi hannde ka. Allah kadi innima ko o leere ɗo juuletee. Inna jooni on leer ɗon a hettotaako. Fii honɗum? Ko honɗum jokkuɗaa haa ronkuɗaa hettagol contrat ma on an e Allah subhanahu wa ta'ala? Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi toriki Allah yo Allah okku en battane moƴƴo. Wo ɗiɗaɓun ko wata suumo Ramadan, hoora suumaye kadi. Ko wolɗen nanen kon, hajjoyaa ka suudu Allah, si a heɓii feere. Jowaɓun kun ɗo ko ɓe addi, ko ya sa itti zakka on wo tayyibatan biha nafsu. Hara ko ɗum woni ko laɓɓinirta wonkii maa kin, fittaandu maa tun. Jowi, ɓe inni wa ada'ul amana. Totta kadi ko wiyetee kon hoolaare. Ɓay ɗon Nelaaɗo maaki ɗum ɗo, qaalu ya Aba Dar, ya Aba Darda. Ene ko honɗum woni tottugol nde hoolaare ɗo? Qaala Aba Darda yo wi, al ghuslu min al janaba. Ko lootagol immorde e lonngal. Moko ba fuu moko ba no haani contrôle de hoore muɗum si fini, annda si lonngal waɗɗaaki ma. Goɗɗo no waawi hoyɗitaade, o hoyɗito, o yi'a himo renda, o fina o tawa o yaari ndiyan, lonngal waɗɗaaki mo. Goɗɗo himo hoyɗito, o ronka yi'ude ka toyngol few, o fina o tawa ndiyan yalti e makko, lonngal waɗɗike mo. Oo ɗoo non so o juulidi e ɗum ɗoo, tawata o lootaaki lonngal. Haaju Allah alaa e ɗum ɗoo. Ko dewal ngal taw ko adii ngal fuu, ko bee wona hara hiɗa laaɓi pos. Laaɓa pos taw si daroɗaa yeeso Allah. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mo laaɓi poy, o jaɓataa kadi si wonaa kala kon ko laaɓi. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah laɓɓinan en dewe men ɗen. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wa kafa, summa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe ɓe l'islam, ɓawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala laawol ɗiɗaɓol, enen ɗo fof koye bani Adama, tagaɓe ko wiyete kon e toɓɓere mani, ko la budda minal maut, ko be maaye. Ñande andi tuɗa jakka yo ñande goo mi accay o weli foti fo mi maaya. Nden ñande kadi imanu ma on o ɓeydoto seeɗa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, wo ɓerɗe ɗen ɗe kornay. Wo ko honno non ittirta kori kori on? Wo ko akthiru min zikri hazimi lazzat. Ko yon hebbin jawntagol ko ko wiyete mayde, ko ko muncata tuuyoji, weliji, bonna programme ji fop, jiibita. Taƴa nde wotere pet hara tokkotako. Si yehi ha prononcé ama kaari maayi, watake inne ɗon kaari maayaari, hari o maayaari o arti. Lanni, lanni. Kono musidɓe julɓe tedduɓe, ɓandu ɓurndu teddude ndu, ko ɓandu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ndu heƴi e nder leydi. Neɗɗo ɓurɗo teddude on ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wallahi ɓe heƴi e nder leydi. Sahabaɓe no yiɗunoɓe hattirde e giggol, kono ɓa yehi ha memminama inne qad mat, Muhammadu maayi. Wallahi tawi hay hunde ala ko waɗe sina ɓe ƴettuɓe, ɓe omba ɓe ka nder leydi, ɓe ira. Et la vie continue hande kadi. Ko min ma an ma kanko, ma pinta ɗo fi goɗɗo maayi. La, ɗum bonnata programme jama o. Ko an andi ko honno ha woni heblande fi no tawoyta to. Ko waddana ɗo ko ha hewtoya to lanni. Si tawi goɗɗo yehi juulugol fure e juulirde, wona ɓen makko baaɓe, o makko tawi koye wujjo. Haray ɗum ɗo hino hulɓini. Yo Allah hokku en battane moƴƴo. I'lamu ya ibadallah, anna mani'u zakati yawma alqiyamati fi nnar. Musidɓe julɓe tedduɓe, wo anden kala sadiɗo ittugol zakka. Hara o heɓi jawdi ittantendi zakka, o salike few, yawma alqiyamati ka nder yiite woni ko o wonoyta. Rawa Tabrani bi sanadin hasanin an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qal, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mani'u zakati yawma alqiyamati fi nnar. Kala mo Allah okkori jawdi timmundi, hanandi ittanede zakka, foti ko nayi, foti ko be'i, foti ko baali, foti ko geloɗi, ma ko jawdi, saliɗa ittude zakka, yawmal qiyamati ka nder yiite wonoyta. Jon non, fewndo ni saabu on plus ou moins ko telen 4165 ma 4200. Sa heɓi ɗin ɗon, a gollitiriɗi hitande, ma hiɗi waali hitande, a ittanay ɗi zakka. Hara na en jento ko wowla e ɓe wowla, wondema jawdi ndi siɗa mari ndi tun ala ndi e gollitirde, a ittanta ndi zakka. Si goɗɗo ƴetti ɗo jawdi o mari ndi, o ala ndi e gollitirde, ko ɓay o mari wondi go. Sina ɗum ala kandi waalo hande kadi. Ko ɗum si inna jawdi alyatima yo njulore, ko fi wata zakka on lannude. Ka jawdi alyatima daɗari ɗon ittanede zakka, ko jawdi ma e jawdi an daɗata. Joni noon Allah no innuma e nder 1000 euro be o landaki ma boyi, 25 euro. 1000 euro be 25 euro. 1000 euro be 25 euro. Ko lutti kon ko an jeyi. Siɗa faala ittu sadaka, siɗa faala accu ɗon. Haaju Allah ala ton. Kono zakkaji ɗin ko farilla. O waɗu geɓal miskinɓe ɓen, tampuɓe ɓe, waasuɓe ɓen e nder jawdi ndi o jonnuma ndin. Ndin ɗon na an jeyi. Kono ya ittu 25 euro goto pet, jonna to. Ɗulle kadi ko sayi on 4000 e quelque ɗon waalike hitande, ma golliriɗi hitande. Si tawi heɓi ɗo 50 000 hande, ɗo innede joni 10 jours ɗi lanni, haaju Allah ala ɗin zakka fawaki ɗi. Kono so tawi a wawi margol, ɗi tawtindiri ɗon, hara inna ya ittu. Montan on ko ɗuuɗi wo ko ɗuuɗi. Ko ɗuuɗi wo ko ɗuuɗi. A ƴetta e montan on divisa mo par 40. Kala ko yalti ɗon, ko non zakka o ittata jonna miskinɓe Allah ɓe. Kamɓe kadi ɓe ñaama kon ɗon. Sadaka e zakka hino serti. Zakka on ko farilla, sadaka on ko sayi hiɗa yiɗi. Ɗum non kay wattan hakkil mo, musidɓe julɓe tedduɓe. Innaka non kay ko be suumaye, suumaye tum. Ko tuma jawdi ndi, ndi timmiti hitande o, ko ya ittandi on date ɗon. Na inno ko ha e suumaye. Hiɗa adintina ittugol zakka, kono hanaka nenninte, sin wana hara ko sabu nganto. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis, "Ma min sahibi zahabin wala fiddatin la yuaddi minha haqqaha illa iza kana yawma alqiyama suffiyat lahu safaihu min nar fa uhmiya alayha fi nari jahannam." Wo ala hay e goto heɓuɗo kanŋe, ma kalisi, ma jawdi, o sali ittande ni zakka, sina ko ɗum ɗon ƴettoyte, wattoye feeruje yiite jahannama, ko ɗum o paasiroyte yawmal qiyama. Fa yukwa biha janbuhu wa jabinu wa zahru, kullama baridat uidat lahu li yawmin kana miqdaruhu 50 000 sana. Si ƴettama feeruje yiite ɗen, jawdi ma ndin transformama, wattama feeruje yiite jahannama, o paasire ɗum ɗo yeeso makko ngo, e ɓabbe makko ɗen fof, e inna ko ɗum ɗo salinoɗa ittande. Ñallal gotal non ko Allah no fota wa duuɓi wulure aduna ga. Si yehi ha feeruje ɗen ɓutti, uidat, ɗe yahe ɗe wulnitoye kadi ka nder yiite jahannama, ko ni on tigi paasirte ɗum ɗo, hatta yuqda bainal ibad. Haa tuma gayna ñaaweede hakkunde jiyaaɓe. Ɗum ɗo kontaaka e lette ɗen taw. Ɗum ɗo hino ka darngal taw. Si tawi noon ñaawaama hakkunde jiyaaɓe ɓen, fa yara sabilahu imma ilal janna wa imma ilan nar. On say noon ndaarete ene ko yiite o yahata ka ko aljanna. Musidɓe julɓe tedduɓe, sabu hara jawdi ndi yanganiɗaa ɗo, finuɗaa fewndo hiver, wuli, wuli, ɓuuɓi, a finay dawa heɓa ndin. Allah landaaki ma bu'i. Ndaare 1000 euro no ɗuuɗiri. Ina 25 euro yaltini ɗon jonna miskinɓe ɓen. Kono ɗum seytaane sakkoto ma ina ɗiɗo fof. Sabi ɗo joni ma sammira divisi ɗum par 40 ko jonnoyta ɗon ko hara ɗi ɗuuɗan ma. Yi'a wonɗi e yaltude ɗi ronkayi wonɗe e yiide luttude ɗin. Tori Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah arsiku en jawdi laaɓundi, ɗuuɗundi, dagiindi, waɗaandi barki. Marɓe ɓen fop yo Allah on ɓeydan ɓe. Kala mo jogaaki kadi yo Allah on okkor mo. Yo Allah on wurtu ɓerɗe meɗen ɗen suusen ittugol zakka. Yo Allah wurtu ɓerɗe men ɗen suusen ittugol sadaka. Toriki yo Allah okku en imanu jogiiɗo doole ko ittirten sadaka. Yo Allah arsiku en ɗo e ndu lewru ɗo maayude, hara en naadi ɗo 50 000 euro, ya rabbal alamin. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala wonɓe ittande nde juulirde mapunde nden, yo Allah ittan ɓe mapunde kamɓe kadi. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala dariiɓe ɓen hino dogude bimbi e kiikiiɗe, fino ɗo wuurira. Yo Allah lonto ɓe haajuuji maɓɓe keneeji e gunndooji. Mi toriki Allah denndaangal mawɓe men faatiiɓe ɓen fof, ko Allah mari yurmeende, yo Allah yaafo ɓe. Toriki Allah denndaangal nawnuɓe ɓen fof, ko Allah mari cellal, yo Allah on sellin ɓe. Marɓe anndeeji ɗin fof, ka ɓiɓɓe e ka ɓeynguureeji, alaa wawɗo ittude si wonaa Allah, yo Allah on ittan ɓe. Mi toriki Allah mo bee ko maapori kon fof, hara no moƴƴani mo aduna e laakara, yo Allah huntu haaju makko on. Ɓe sukaaɓe men wonɓe e hoore laawi, faalaaɓe lumbude, yo Allah on lumbin ɓe. Waɗa kadi barki e lumbande maɓɓe nden kadi, reena ɓe, eyna ɓe, hiwa ɓe, danda ɓe kadi, ya rabbal alamin. No mooɓorɗen ɗo ni, yo Allah mooɓinor en ni ka aljanna makko wondude e yaafeede. Mi toriki Allah, yo Allah waɗu en hooruɓe, wata waɗu en ñallirɓe. Kala moƴƴere ko ɗaɓɓa e nder lewru suumaye, yo Allah waɗu geɓal meɗen. Kala kambaaji ko woni e nder lewru suumaye, yo Allah dandu en, danda ɓeynguureeji men, danda denndaangal julɓe, ya rabbal alamin. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا صالحا. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب.